an musidɗam tedduɗo andumo woni kala ko dimoye konngol mum pulaare ne wi'a jontaade yo soccoto sabu mooso bettat kuule e doosɗe dudal ɓaleejo Samba alaa neldude nate e leppi ɗi njooɗaani ma peewaani walla ɗi ɓeydataa lundiiɗo kuulal goo ina yowe balɗe tati caggal nde o ɗaɓɓiti yaafuya e dingiral hee ko famɗi fof 15 hojom caggal ɗum on mo ɗaɓɓitaani yaafuya ina ittee e dingiral hee haa laaɓa haala bonka walla bonnooka ina añaa e dingiral hee almuudo jom gantu yo hollit goomu juɓɓudi hade windande walla caggal windande so almuudo arii tawii ina daɗaa woto jokko tawa heɓaani yamiroore ceerno tuma jangde ko namnal e jaabowol woni hakkunde ceerno e almuudo almuudɓe yo ndewindo bindande mumen kala mo araano e windande ɓenndude woto ar e windande hesere haa o dallina ɗo ɓe juɓɓudi ndi yo kollit yimɓe ko woodi gile law seeremɓe ɓe so ɓe pellitaani arde yo ɓe kollit yimɓe gile law almuudo jom gantu yo hollit goomu juɓɓudi hade windande walla caggal windande so windande joofii kala ceerno ɓadiiɗo ina jogii ndimaagu haalde heen miijo mum walla ɓeydude windande nde ɗoftoɗen tellitoɗen e juɓɓudi ndi kala alaa arde e fannu mo yaari o tan tolno wongo e jangde ngo janngaani ngo yo wallu yimɓe e heɗaade ɗowooɓe juɓɓudi dingiral ngal yo toppito siinude kuule ɗe kala almuudo ko aley sago jogoo tappirde pulaar nde e téléphone mum tiinnoɗen ɗowtoɗen juɓɓudi ndi kadi tiinnoɗen e jangde nde sabu ko kayre seerndi neɗɗo e dammuwol pulaar ina wiye kadi gandal ko famɗa suura heewa lammina tongol hooreejo dulal ɓaleejo Samba ko Adama Djibi Niass kalfinaaɗo juɓɓudi ndi ko Mohamed Abdourahmani Sall kalfinaaɗo ngalu ko Aliou Mamadou Sow kalfinaaɗo jangde ko Alsane Abdoulaye Diallo lollirɗo ɓaleejo Samba hooreeɓe teddungal ko Jibrilu Mbooc Abou Djibrilou Ba Mamoudou Siré Diallo en jettii goomu juɓɓudi ndi e kuuɓal on jaaraama goomu juɓɓudi